rahmatullahi wa barakatuhu dental min dental dina tv salminde e juurade e yafnade en garti e yogere ɗimmere nde en garti e yogere men ɗimmere nde joni payne hettade kefol ceerno ngol e jewte seeɗa ɓe e lawol ngol ala inchallah jamila sisina en ñalawma hande o ko ñalawma aljuma e hono farilla juma o no gownoɗen wiyeede ni kala neɗɗo mo ngannduɗa ko madina naajo ko ɗo e madina o hoɗi kanko juma o ina toɗɗimo yo yaa madina o juuloya tan farilla aljuma o wo ammano juulen ɗo farilla tisbar o kadine ndenen daka o yo en mbattoye ɗum haqqillaji no feewi ko gonga wasata e meɗe ndiɗoɓe yaade barkinoraade juuloyde juma o to madina to ina moƴƴi walla tawi ina jiɗi toon jokkoyde en ɗam e bandiraɓe mumen e musidɓe mumen ko fode ina moƴƴi kono noon woni yallirore nde koye en keddoɗo enen hoɓɓe arɓe dakaɓe wona hoɓɓe madina juulen ɗo tisbar o kadi ne jeeyen daka o e wonno eɗen gandi ndengol daka o ɗum koye gueɗe ɓurɗe himmude jeeya yo en tinno noon mbattene ɗum haqqillaji no moƴƴi mo yamiriraani beele eɗen mbaɗira noon e wonno enen fof sinni eɗen moɓodira ɗo eɗen jaha barkinoyaji juuloyde juma o madina mañi ñaan ci yàlla buur bi de e jamɓe kadi noon wañe ɗum haqqinde no moƴƴi kam yettoɗon yalla ko enne haade enen kam yettode oɗani allah ko enne haaɓe e yimɓi noon fakkeji leydi ko famne biir medina gunasna tokki ko faratam moye udem madina gunas liji juma waye debbo ko hamne dalla dafa ñow wirdakaji nena ñoon nañu taw fiicidakaji julɗi fi sen farata tisbar ñi woptu tan sammdakaji ɗi par ce que fekkontene loolu tan lu fasolo ɗum baax a baax a baax nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax jam ɗuma nag neena nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax parce que fekkontene ñun alhamdulillahi rabbil alamina ay taalibe nañ te dañuy yar enen ko enne haaɓe ɓeydoɗen kadi wattude haqqillaji e hoɓɓe meɗen arooɓe ɓe ɗum noon ko enen batu o ko enen kaaldete ɓeydoɗen wattude haqqillaji e hoɓɓe meɗen arooɓe ɓe nena ñi gën a bàyyi xel ci suñu gan yoo xam ne ay kilifa lañu fi ñëw hankadi tikkude alhamis hande o haa altine hoɓɓe he hankadi haa kasoya hoɓɓe hilifaaɓe ko arooɓe ine e serifaaɓe taanira haa e seeranɓe to ko hilifaaɓe e diine ko hilifaaɓe e tijaaniya kadi ko hoɓɓe meeɗen ɓeɗo kadi bakkelde muɗumen haqqillaji no feewi jaajna nen ɓe newna nen ɓe taƴi nen ɓe yo en bakkil ɗum haqqillaji no feewi nganden kala no teddinirɗen ko noon ɓernde ceerno ko wuɗiri nena ñiɗayo fen nak ci suñu gan nga xam ne ay kilifa lañu naka fekk kilifa yëpp ay gan kilifa dina ci ñëw chérif yi nga xam ne ay kasi daan radiyallahu taala anhu ak ay chérif yoo xam ne kilifa lañ ci diine ji ñooñu nag suñuy gan nañ wala kilifa yoo xam ne ay kilifa yu aada nañ ñooñu ñëpp suñuy gan nañ te ay ganu ceerno nañ kon nag nañ leen yaatal nañ leen xajal nañ leen yombalal te nu ñu defee noonu nañu seralee xobu ceerno nag su seree bu baax a baax a baax wata en ñakkam kamɓe hoɓɓe meɗen hilifaaɓe ɓe fof ɗo dirde e maɓɓe nokkuuji nena ɗum namdo kam ni ɗam kilifa yo ni haccante ñoƴƴi ay jataay nganden ɗum ko hunde himmude no feewi loolu mbirki wiccela lool yo Allah ɗum yo Allah wallu yalla ko yalla yombal ko yalla ɗum yalla dimbali
alhamdulillah rabbil alamin nene wirani nene wiyani wirani dendagal hoɓɓe arɓe ɓen yo juuɗo e nder nokku he ko amma noon heddiɓe ɓe madinaɓe ɓe ya juuloya wadde classe ko heɓrore himmude wadde yemrode nde ko hunde himmude en nani en jaaɓi en keddima hen inchallahu taala en calmini fof en noon en jii fof en kadi fof en tawanama ɗo arɓe ɓe fof nan ɗo ɓe garaɓe ɓe yoɓat koɓe gaari woto hay goto waɗa hoore mum arani woto hay goto waɗa hoore mum arani en fof en gaari arɓe gaɓe ko en lomti en hay goto wi arani wonɗo fof wiya amin amin tamira amin amin tamira amin ko ndendi duwa o inchallahu taala ko heddi tan en cabbi tan batu o so ari tan inchallah jokken golle eyyi mbaɗa haali ko ɗum tigi ko noon kadi woni jeeɗital woni allah wi wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala albirri waludwani allah wi lamodire jaɓe wallodirde e kala ko ina wona sababu moƴƴere e ɗiggere e kulol allah e kala ko ngannduɗaa ina wona bakkar walla gañiriral walla gooko ɗum wona jaɓe wallodirde heen ceerno wi yo allah jaɓan en kadi ne yo allah fewnu alhamdulillahi rabbil alamina